Ñanden wonnoo ko Bapalem. Hannde ngon wuro wiyeteengo Misira wuuri nden jayre ummiinde e ɗen ɗalle ɗe ndewaan laawol, woni immigration clandestine. Ɓesngu ngoɗon wuro taweteengo e nder département mo Tambacounda ko commune Tokoso. Ene wayno 10 e ɓesnguuli mumen kañumen njaano e ɗeɗon laaɗe taw duñiri ko to Nouakchott, laamorgo leydi Mauritanie. Kan laana duññooka yettaaki e ɗin kabaruuji keɓɗen. Wonnoo ko e oɗon jamma 21 ndu lewru novembre ndu ɓennuɗen, laana ka ummi Nouakchott, yaaɓande Île de Canaries, kono heddiima e takko polam ɗen maaje Mauritanie. E ɓeen waasɓe pittaali mumen ɓe mbiɗen Misiranaaɓe ene jeyaa heen ngel cukalel ngel duuɓi 26, goɗɗo o ko cukalel ngel duuɓi 17, debbo goɗɗo o ko desonooɗo jaltuɗo e dewgal tawni oppi sukaaɓe tato caggal mum. E ɓeen sukaaɓe tato ene jeyaa heen tegguyel keccel ngel ngannduɗaa yaartee ko e lewru wooturu e cukalel gorel ngel duuɓi 3. Ngal ɗanngal ngal keewɗen wiyde laaɗe duñeede kala e sahaa ɗanle ɗe ndewaan laawol, ene wayno natti wonde gulet e ɓesnguuli leydi Senegaal kala e sahaa jaayeeje ene njiyee ɗiɗon nokkuuji kala. Ko ɓe 100 walla ɓe ɓuri ɗoon jolnooɓe kaɗon laana, kono ko jeegomo woni mo ngannduɗaa keɓi heen daɗde e ndun yoylayru. Faabi ɓeen ko awannooɓe takko ɗeɗon poholam, ko koye men tigi ngoni arɓe ngannduɗaa tigi kakkitiiɓe saanga tigi. Nde kaɗon laana huɓɓi, taw kay ko oɗon machine mo ngannduɗaa tigi dognannooɗo ko kañum huɓɓi e nder ngoɗon maayo, addi fayre kulol e wembaare mawnde e ɓeɗon tigi tawetenooɓe kan. E oɗon sahaa mo kaaleten e nder ngoɗon wuro Misira, taweteengo e nder département mo Tambacounda. Sunaare e nder ɗiɗon galleeji ɓe ngannduɗaa sukaaɓe mumen njeyanoma e yaaɓe kaɗon laana. Gooto e maɓɓe ko Souleymane Keita, bammun ngel ɗum cukalel jaartengel duuɓi 17. E nder oɗon galle, aɗa ndaara nden sunaare ene janngo e ɗeɗon jeese kala. E wiyde oɗon baabiraaɗo, on ɓiy ko gooto mo fodda dongo dañño, yiɗno ko yaade ɗeɗon laaɗe yetto Espagne ngam yaltinde ɓe ngal ɗon basal, ɗin konngi wonɗi wuurti kanko Souleymane Keita, baban ngel ɗon cukalel. E ɓeen ɓe ngannduɗaa keɓi heen daɗde ene jeyaa heen Nenne Silla, kañum ne o puɗo sukaaɓe ɗiɗo, debbo jolɗo e ɗe kaɗon laana, o wi o yoɓi ko 2 400 000 francs CFA ngam yaade kaɗon laana. Omo darta holno kaɗon laana sumiri, holno ɗeɗon gosɗe njayi heen, kono kay holno ɓe paabira. Commune mo Misira e siftinde haa jooni ko e nder département mo Tambacounda. Kono e wiyde ɓe saabi haɓe njaha ko yorde kon hay ndungu ko ceeɗuɗo maɓɓe sabu nguleeki ko wattam alaa ɗo yiyetee mofaani, ɗisaani, resnaani holiiɓe woni ko ɓe nguuri kan kaya mbeya basal joohiɓe woni sababu yaadu maɓɓe. Ɓe noddi noon ballal faade nguɗon laamu. Yoolayru nduɗon waɗi galleeji keewɗi njaayaama, no mbiɗen ni siftinde ko pittaali 10 woni heddiiɓe kaɗon laana, heddiiɓe en nganndaa nokkuuji mumen, kono Misira kam kañum jaayaama e kan laana. Duñño ko 21 lewru novembre, ene fayi to leydi Espagne.